weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to Sinthiane Diakry to Oudallahi to Ɗalhaya to Mafondu to Lodiolo to Lobbudo Barogala to Mareysa to Jeeriyela Tumbere to Jiingue Jeeri to Awoyna to Teccan ko takkusan juula ha to dal ceerno Haadi Oumar Sy to Jowole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie e nder gardigo armé leydi ndi teskama nomination ngaji kewɗi mbaɗama hen wondude mutation ngaji kewɗi to leydi Sénégal Ousmane Sonko nore hoorede jagoɗɗe leydi ndi tawi kadi woni kako ardi landa Pastef o waɗi erago moɓodiral manggal woni meeting mawɗo moɓe mbiyata tigui terrain meeting moɓe ɗamini yuɓɓinde ñande 6 lewru novembre dartono ɗum to stade ministre to stade Léopold Sédar Senghor to leydi Mali carburant ina satti no fewi e oɗo saaha joni hewɓe kay kolleri ko business uji mawɗi tawate e coɗgol carburant kedde Afrique ponɗen jaɓɓade ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men jolam jaɓeri ma jaaha to leydi Israël to leydi Japon to Corée du Nord to leydi France to leydi Russie ha to leydi Ukraine bisimilla moni ketki hotodirte joni joni piren pacciren أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون Sadaqallahu al-azim ɓatake ruttude duwawuji hono Saydou Silla Kunjo tawateɗo to leydi Italie hono Oumara Samba Sy tawateɗo toon to leydi Italie hono Ghali Abouba to Nouakchott lamorgo Guendi Mauritanie Sar Abdoulaye Sarr to Dakar lamorgo leydi Sénégal Alassane Oumar Mbodj tawateɗo to Nouakchott lamorgo Guendi Mauritanie eɓe ndenta kamɓe kala ɓe dutta duwaw faade dendagal bandiraɓe julɓe guilay noddunoɓe ha e duwinoɓe réseaux sociaux ji arnoɓe kadi guenayseji arnoɓe wirwirde kala caggal jaltugol aduna hono baɗi men biyetenoɗo Harouna Sarr ko miñuma Sarr Abdoulaye Sarr yaltuno aduna ko toon to dulumaji dembe e jaltugol aduna kadi hono mawni men kini men biyetenoɗo Mouhammad Demba Bocara Kunjo jaltunoɗo aduna toon to lycée ba gorgol ñande talata ɓennuɗo e siftinde on noon yettiniɗo ɓatake o ko musidɗo men hono Saydou Silla tawateɗo toon to leydi Italie ɓen mbiya tan yo Allah winda noon baraji so windi hoto mom to on jokki andam yo Allah jokku balle mon allahumma amina salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadudere jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa jaadiɗo ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo mo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wodduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓuutoji kala ɓalli musoji ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawren ɓe rewɓe ronkuɓe sowade wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe sattoraɓe e dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawren ɓen worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah ne luɓrimo gandal dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi ɗon maldana ko balle tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo kollaɓɗo reedu ko malaɗo woni gandu bindi jaadiɗo ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo e oɗo saaha mo tawe to Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde ceerno Amadou Tidiane Diallo numéro makko leydi France ko numéro WhatsApp ko numéro appel mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15
ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawi to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗo sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mo mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawi to Nouakchott en tawi ɗon ɓiyi ko mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo hewɓe noddi mbaɗi audioji mbaɗi vocal uji kolliri guila jokkodiri e makko e oɗo saaha joni jiitima koye men kebticcilal mumen ha no hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo woni ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji tawteɗo ɗo saaha joni toon to leydi France. taare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo ayi tat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Asilem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsibu Beesa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaama kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo nogas jeegom lewru yarkuma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi habaruji mon e demgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete e ɓosode woni YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie le chef d'état major général des armées gendi Mauritanie hono général de division d'armée biteɗo Mohamed Va lawol Raïsa o holliri tigui e nder communiqué makko wonde o waɗi wayloji kewɗi no fewi wondude affectation ngaji kewɗi e mutation e nder sembeji leydi he mutation ngaji ɗi noon o waɗi ɗum e nder commandement ji des régions militaires ha e nder directeur ha e nder direction ngaji d'établissement o woppani kay hay ɓen taw ko les attachés militaires wonɓe caggal leydi ko ni ɗum lelori so tawi ko colonel Sidi Wula Verika on mama e oɗo saaha joni commandant de
l'institution supérieure d'enseignement de l'anglais so tawi ko colonel Habiba wula el Dellula on est nommama oɗo saha joni commandant de la brigade des renseignements so tawi ko colonel Abdallahi Mohamed on est nommama commandant de la 6e région militaire so tawi ko colonel Mohamed Lemina wuli Lemina oɗo saha joni ko konko waɗa mawɗo 3e région militaire so tawi ko colonel Issa wula El Hassen ko kañum ardina oɗo joni lycée militaire so tawi ko colonel Ahmed wula Eli Kori on nommama commandant du centre Doued el Naga so tawi ko colonel Mohamed Mahmoud wula Benejara on nommama yoɗo saha joni commandant du centre d'instruction des soldats d'Akjouja so tawi ko colonel Tal Malik on nommama conseiller du chef d'état-major général des armées bo leydi Mauritanie so tawi ko colonel Mohamed El Mami wula Selman on nommama commandant adjoint de la région militaire so tawi ko colonel Hassan wula Reggade on nommama commandant adjoint de la 4e région militaire so tawi ko colonel Ahmed Salim Mohamed Beitat on nommama commandant des bataillons mauritaniens G5 so tawi ko colonel Brahima Wulha on nommama commandant du centre de commandement et d'opération de division des opérations so tawi ko colonel Fa wula Cheikhna on nommama hakim de Mbir Mugrina so tawi ko colonel Mohamed Lamina wula Taru on nommama commandant de la division des affaires sociales so tawi ko colonel Mohamed Wul Abdallahi on nommama adjoint à la 7e région militaire so tawi ko colonel Mohamed Wul Abdallahi on nommama directeur de la direction des sports so tawi ko colonel El Mustafa Ahmed on nommama commandant de 11e bataillon so tawi ko lieutenant colonel Feyli Wul Wedna on nommama E6e MA so tawi ko lieutenant colonel Daha Wul Aynina on nommama adjoint BBL so tawi ko lieutenant colonel Yasin Ka on nommama artillerie so tawi ko lieutenant colonel Ahmedou Ibrahim on nommama CI 5 RM so tawi ko major Sidi Wula Grejumul on nommama commandant de la 6e compagnie régionale d'appui régional 6 so tawi ko major Mohamed Mohammedena on nommama commandant du bureau de l'état civil à l'état-major général des armées so tawi ko lieutenant colonel Mohamed Mahmoud Wula Iyata on nommama commandant du 72e bataillon so tawi ko major Mohamed Lamil Wula Soul on nommama commandant de la compagnie régionale d'appui numéro régional 2 so tawi ko colonel Dah Mohamed Baba on nommama attaché militaire to Tunisie so tawi ko colonel Mahfoud Boubali on nommama attaché militaire to leydi Chine so tawi ko lieutenant colonel Sidi Wula Sadvi on nommama attaché militaire adjoint to Bruxelles so tawi ko lieutenant colonel Saad Bou Diop on nommama attaché militaire adjoint to Kera so tawi ko lieutenant c'était colonel Wula Bou on nommama attaché militaire to leydi Algérie so tawi ko colonel Mokhtar Wul Bellal nommama attaché militaire to wiite Turquie so tawi ko colonel Abdallah Wul Kelba on nommama attaché militaire adjoint to Riyad to Arabie Saoudite so tawi ko colonel Ahmed Wul Abdi nommama attaché militaire to Moscou e nder leydi Russie so tawi ko colonel Abbe nommama attaché militaire to Addis Abeba so tawi ko colonel Wul Khatri on nommama attaché militaire to New York woni to dowlaji tentude Amérique so tawi ko lieutenant colonel Yahya Wul Zahaf on nommama attaché militaire adjoint to Dakar so tawi ko colonel Wul Sidi El Mokhtar nommama attaché militaire to leydi Maroc ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder weekend ɓennuɗo gouvernement leydi Mauritanie waɗi no proposé wadde kay ɓe verse no gas jeeɗiɗi milliard tawi ko haalis ugoya e limore hinde nde ɗum noon ene qime ha 59 million tawi ko haalis euro fayi noon koye ɗum noon taw ko foti faade kay koye ɓe fayi kay koye ɓaleɓe tawi ko haalpulanneɓe won victime e jeeyaji tawi ko événement ji bannoɗi tuggi hitande 1979 ha hitande 1979 woni de 1989 ha 1991 ko ɗum noon fayi ɗum noon tigui ko tabala manggal no fewi faade reconnaissance ko wiyete passif humanitaire hono goto tawi ko Souleymani
ko biteɗo Souleymane ko goto e représentant ji jayanoɓe ɓe kay o holliri ɗum ɗo kay ko hawra koɓe kawri koy ɗum noon ko caggal kay kaldigal kewgal no fewi lebbi kewɗi no fewi tawi ko kaldigal manggal ɓe joddi e laamu ngu o holliri noon kamɓe noon ɓe propose no laamu ngu kay ko nde versat 35 milliard tawi ko halisugu yam e limore hinde nde beele dossier o kay ene wawa uddede hano hannirta ni kono tan état o holliri kañumen ɓe ɓuuri kay état o holliri kañumne propose ko nogas jeeɗiɗi milliard tawi ko halisugu yam e limore hinde nde to banggue pelle jayanoɓe ɓe noon ko déception mawɗo kay ko ɓuuri tigui wawi teskede e tigui e jeese mabɓe ko déception tigui woni tigui wasde weltade ko ɗum woni ko wiya e jeese mabɓe hono fedde tawi ko fedde rendinde ɓe rewɓe ɓe worɓe mumen mbarano e sagataɓe kay wasnoɓe jinnaɓe mumen babiraɓe mumen ho ɓen noon kolliri tigui wonde kay wona milliard uji cohlani kalis saabu kay milliard uji mbawa tigui artirde jinnaɓe mumen e worɓe mumen yaltude aduna wawa lomtade ɗum kono kay ala kamɓe koɓe jiiɗi kay so wona yo lumiére waɗe justice waɗe beele waɗɓe bonande ɓe foof enen mbawa rewnede lawol kamɓe ko ɗum woni koɓe namdi wona milliard uji wona ɗum woni koɓe namdi saabu halis wawa kay lomtade gurdam jinnaɓe mabɓe walla worɓe mabɓe waraɓe tawi ko goyi gañalde ɓe jiiɗi kay ko yo commission d' enquête indépendante tafe tawi kadi hono no holliri biteɗo sokhna Maymouna Alpha Sy o kañum woni hoorede nde ɗon fedde tawi ko fedde rendinde ɓen rewɓe ɓe worɓe mumen mbarno e sukaɓe wasnoɓe jinnaɓe mumen e nder ɗiɗon fitinaji bannoɗi hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati jeenayyi ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e goho ha joni ko leydi Mauritanie keɗonen to leydi Mauritanie délégation timmuɗo kay e gardugol Amadou Tijani Thiam kañum woni ministre des mines et de l'industrie wadde wondude tigui e ministre wondude ministre du domaine foncier Niang Mamadou e yoga kay e député ji diwana gorgola ɓe mbaɗi tigui jillu mabɓe walla ɓe jaɓɓi koyɗe mabɓe ɓe jettima ha to commune de Toulela tawi ala ko addiɓe toon noon so wona yettinde duwawuji mabɓe e yettinde duwawuji de falde nde kala caggal jaltugol aduna biyetenoɗo musidɗo mabɓe biyeteno gonnoɗo maire commune mo Toulé commune mo Toulela biyetenoɗo Sala Souleymane ɗina mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafoma harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. sen numima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen aseta hankino gasi joyi lewru yarkoma 2025 Ousmane Sonko hoore jagoɗe gendi Sénégal kankadi woni gardiɗo landa Pastef o waɗi déclaration makko hollirde kay wonde omo eri pottital manggal no fewi woni ko wiyete meeting mo walanteɗo Allah koɓe mbiyata terra meeting o noon waɗata ko ñande jeetati lewru novembre woni le 8 novembre e dara toon ɗo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi kanko Ousmane Sonko noon o holliri oɗo terra meeting noon mo ɗamini yuɓɓinde kay moɓe ɗamini yuɓɓinde kay hono mum meeɗani waɗede kadi o sikkani so tawi hono mum ma wattu waɗede e nder leydi he saabu kay guila to banggue kewgol yimɓe ɗon ha e fayide poɗɗo taweteɗo e nder ngal ɗon pottital omo iri noon dendagal ɓen wiyeteɓe les patriote yimɓe Pastef kala nde garata e keewal o holliri kay wonde terra meeting o yuɓɓinta ɗum koye nder parking to stade Léopold Sédar Senghor mo Dakar on stade noon ene sikka ko on stade tan wawi kay nawde hay ɗum ne sikkaka so yimɓe Pastef ɓe ma mbaw hejjude e nder oɗon stade hono no holliri kanko Ousmane Sonko haalani ɗon o holliri kay wonde kay avant 8 novembre ma kadi sa e ñande 8 novembre e caggal 8 novembre kala ma haala mum haale ha ɗum naata e nder tigui tariha leydi Sénégal Ousmane Sonko noon helliri tigui o holliri wonde oɗo méga meeting kay ma kay gonka leydi ndi ma yewte toon ma kadi ko fate gestion d'état o yewte toon saabu kay o holliri koɓe gardi leydi ndi joni ma won hitande e feccere ma won hiccamaɓe kay kal toon kay koɓe golli e koɓe ɗamini gollade kodi golla jofade kay maɓe mbaw haalde ɗum toon kay moni foof kadi haala miijo mum haala kadi no yiiri ko fati e bila mabɓe o wi noon wonde dendagal wonde kay o holliri kadi ma dawrugol haale toon kono kadi ma tigui gonka landa Pastef ka ma wo yewte toon
hano handiti ni o wi non ko kaldigal gay ngal ala e cash ngal wondani e cash woni tigi ala suudayru mun fof ne haala ko woni e becci mum o wi non so tawi kaya potitala ngasi non pottital ngal ngasi moni kala ma addu hen ma andu tigi oɗo saha joni holto leydi ndi yarat e holno woniri e nder leydi he ha joni habruji men demgal pular ko yon fannu keddoren caggal kanko Ousmane Sonko mawɗo Pastef de o erino oɗo tera meeting ñande jeetati lewru novembre 2025 to stade ministre to stade Léopold Sédar Senghor ɓoyani mum Bougani Gueye dani goto e lundiyankoɓe laamu Sénégal gardiɗo mouvement biteɗo Guene Sabopa kañumne erima on ñalawma ñande 8 novembre nde ñande Ousmane Sonko noddi pottital ngal kanko ne o noddi pottital manggal no fewi woni seppo molantego Allah tawi gono seppo noon o ɗamini yuɓɓinde ɗum mbiɗen ko ñande jeetati lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyiya pottital ngal noon walla seppo ngo noon o inni ɗum tigui ko jahtu national noon ɗum o fuddoto koto école normale ɓe jaaha to terminus liberté 5 o erima noon dendagal landaji lunda kala e dendagal pelle ardiɓe pelle société civile en e dendagal syndicat ji ɗi kala nde pottita ɓe goyto kay ko oɗo saaha joni ko fate tidgol gurdam hande nder leydi Sénégal e ɓe kala kadi ko fate oɗo saaha joni saabu cogguji kala koko muntino fewi ɓe kollira kadi wonde ɓe jaadani e taxe 1% pawaɗo e kala citoyen e nder leydi he ɓe kolliri kadi ko fate cogguji courant e oɗo saaha joni tiɗino fewi e ko fate guura wondude tigui e oɗo saaha joni ɓe kolliri wonde ɓe kadi kala kadi ko fate ɗiɗo place uji taw ko ɓen waɗannoɓe jula bala bela woni commerçant ambila en e oɗo saaha joni ko ittinte ko décret ko watte tigui ne itte tigui e oɗo saaha joni e gollorɗe mumen ɗum foof e holliri caɗele kewɗe no fewi guurade e oɗo saaha joni nder leydi Sénégal guila nguɗo laamu ari e jappere laamu ɓe mbawa tigui wullitade hen wullude daaɗe dow ha yimɓe foof ganda e oɗo saaha joni caɗele guurade nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗɗoɗen hewɓe teskima Ousmane Sonko hoore jagoɗe leydi Sénégal tawtoraka conseil des ministres cakkitiɗo joɗade ɗo hewɓe noon kolliri kadi e oɗo saaha joni kereci seeɗa ina tawe hakkude makko e Bassirou Diomaye Faye hoorejo guendi Sénégal e o saaha kay e oɗo saaha kay teskama tigui kanko saaha kay kanko Ousmane Sonko o waɗi erago tawi ko erago noddude oɗo meeting biteɗo terrain meeting on ñande on noddago noon noddi ɗum ko ñande jeetati lewru novembre to stade Léopold Sédar Senghor o holliri tigui e nder haalande makko e on saaha o holliri kay wonde hay caɗele goote e oɗo saaha joni ala hakkude makko e Bassirou Diomaye Faye o haɗani ɗon saabu kay o holliri caggal nde jonde jagoɗe nde jooɗi gasi kay hono hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye yaɓi koyɗe mum ari kay ha to nokku makko galle makko salmindemo kadi namdade no wadde ɓandu kanko Ousmane Sonko noon o holliri e oɗo saaha joni haɗimo tawtorede on conseil des ministres kay ko kabɗo ko wiyete repos médical woni tigui kayit docteur nde o foftoto ha diwa oɗo saaha joni kono o holliri hay caɗele goote kay oɗo saaha joni ala tigui haydara hakkude makko e Bassirou Diomaye Faye pottital ngal wi noon o wadde Bassirou Diomaye Faye hay natal gotal wona natal ɓosowal wona kay image photo haydara ala ko hollira a holliri noon saabu kay teta tede mo waddi e Bassirou Diomaye Faye ona teta tede ko tigui ko confidentiel woni ko sirru hakkude mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen aseta hanki no gasi joyiya lewru octobre jagorgal kalfinaɗo ko fate jangde o waɗi inauguré lycée ji ɗiɗi keesi Pula hen lycée goto noon koto nokku to wiyete Sangalkam goɗɗo o noon ene tawe to cité des enseignants mo Kounouna lycée ji ɗiɗi kala noon maha tan koye nder lebbi sappo jaaru golle majji ne qime ha temedde nayyi e nogas woni 420 millions tawi ko franc CFA so tawi ko lycée mo Kounouna o noon tigui ene waɗi ko wiyete unité ji ɗiɗi pédagogique woni nokkuji to jangguete ene waɗi sappo e jeegom salle de classe ene waɗi bloc administrative ene waɗi bibliothèque woni tigui nokku to defte moftete ene waɗi kadi ko wiyete salle d'informatique ene waɗi salle d'informatique ene waɗi en café et restaurant ene waɗi kadi terrain polyvalent ene waɗi terrain pour fa e loge gardien woni to gardien hoɗata maadi ko ha ko noon ko maadi kesiri tawa kadi ko jaadundi e jamandu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal guure kewɗe kay tawtede lapolol dande maayo to banggue Sénégal ene keeɓi yoolayru tawi ko yoolayru musnuno fewi e ndungu hikka ngu yoolayru ndu noon puɗɗi kay bonni guese kewɗe no fewi tawi ko guese demnoɗe hono no holliri kay
délégation locale biteɗo SAED e gardugol El Hadj Baguru Lo o holliri hakkunde kay o holliri kay ko fuɗɗi kay an tona yolade ene qime ha ko fuɗɗi yolade hikka kay ko 1.6 hectare tawi kay hena 1.5 hectare ko gese maaro demanode holliri kay yolayɗo ndu noon wona tan gese demade kay fuɗɗi bondude walla bonni hay kay ko fonno boowe kewɗe woni gese kewɗe kay ponnoɗe remede e dabbude hen ɗen gese kay ma tarduno feewi saabu kay ilamne tawe majje wona oɗo saaha joni ɗe poti yaltude ɗen boowe noon walla ngala boowal noon wertago mum ene qime kay ha 1.9 hectare o holliri noon ɗum kay ma bonnu ko heewi kay saabu ko caɗele mawɗe wonande nde ɗon falde kanko monsieur Lo noon o holliri wonde campagne agricole kay nana jokki golle mum tawi ko golle prévention e ballal génie militaire nana jokki golle mum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jamma seta hanki on ko accident musɗo waɗi dow route to mbiyata VDN numéro 3 tolno palais de justice mo Dakar ko moto goto felmi bisa darinoɗo e dow lawol tawi alda ko wiyete signalisation joma moto o noon barmi hen barmande musɗo no fewi o ƴetta o nawa to hôpital ko toon o wasi fittandu makko e juuɗe safroɓe so ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena to leydi Mali l'état major général des armées mo leydi Mali o holliri e nder communiqué mabɓe bilan opération ngaji mabɓe ɗiɓe mbaɗi ñande aljuma e seta hankino gas joyi lewru octobre e nder falde Tombouctou ha to mofti kala e to Tombouctou noon ko ñande aljuma no gas nayi lewru octobre ɓe puɗɗi toon kay jorde pettoje mabɓe e bomboje mabɓe e ko groupe aji tawi ko groupe aji terroriste bombardement gadano noon koye groupe terroriste o ɓen wonno tigui ɓen gonno koye réunion men ene jooɗe e batu men to kolina to wiyete Faracha ko toon ɓe jooɗe mabɓe bomboje holliɓe kolliri noon kay ɓe kolliri kay fodde 50 wat bonijo wasi hen fittadu mum ɓe kolliri kadi ko groupe terroriste en nan ɓe toɓɓino kadi groupe terroriste jeeɗiɗo wodɓe kay ittanoɓe kay ɓe itti pittali men e Sara Kolina mo fara ɗum ko opération ɗiɗaɓo so tawi ko ñande aseta hanki o no gasi joya lewru octobre ɓe kolliri tigui wonde laaɗe mabɓe laaɗe diwaje fama jori tigui pettoje men dow fedde tawi ko e nder falde région de Mopti ko ɓe keftino ɓe jori kuure noon e condi wonande kay ɓen tawi ko terroriste en ɓe mbaɗi terroriste hewɓe no fewi ɓe kefte juuɗe mabɓe kadi nayyi dabeje kewɗe no fewi guilay nayyi e baali tum ko falde ko to wiyete konna état major général militaire état général noon welta général noon état major général noon weltinima sembeji leydi ɗi no fewi eɓe ciftina kadi ɓesgu leydi ndi wonde kay ala ko woni afo haaju mabɓe oɗo saaha joni so wona ɓeydude nden ka e kisal e rewtude dendagal pelle ceɓɓitiɗe e nder jokli leydi Mali kala ha joni ko leydi Mali keɗoɗen ñande alarba ɓennuɗo no gasi ɗiɗi lewru yarkoma 2025 militaire goto jeeyaɗo e fama woni forces armée malienne ko mo martaba soldat première classe matricule makko ko 63 604 ko chauffeur mo wiyen Bandiane aga hukka nuno omo wolno noon koto tigui mo 522 GM CIM tawi kadi ko gonnoɗo e poste de détachement militaire gonnoɗo e poste de détachement militaire to Gundam ene tawe to Jiré ko kañum waɗi ko wiyete défection woni tigui yalti e tigui e kuniyankagal o dogi noon o dogdi tigui koye oto goto mo hinde pick-up tawi ko Toyota mo armée leydi ndi ɗum noon tawi kadi ne yaadi e arme mo calibre 12,7 mm oto noon mbiɗe komo hinde Toyota o wujji oto noon o naati e soyde waktuji seeɗa noon caggal ɗum kay o yiyama e nder natala ɓosingal woni nder vidéo omo tigui wondi e ɓen tawi ko combattant ji FLA woni Front de Libération de l'Azawad omo woni hakkude mumen omo joli e nder oɗon werla kay omo hollira beele makko no fewi omo hollira kadi e oɗo saaha joni wonde kay o tawti ɓen tawi ko Front de Libération de l'Azawad ha joni ko leydi Mali keɗoɗen carburant ine sattino fewi oɗo saaha joni e nder leydi Mali ha joni noon laamu ngu koko kay ƴetti kuulal wonde kay dendagal station ngaji kala litre carburant yeyete ko 715 francs CFA woni 155 francs CFA kono tan de ɓen yoga e yimɓe kay
yoga yeyoɓe carburant kay tawi kay koye marché noir woni waɗoɓe laggu ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗata ko bidon ngaji taw ko bidongel litre feccere ɓe jeeyidata ko noon bidongel ngel ɓe jeeya ɗum ɓe henne jeeya 2000 francs 3000 saha ha 4000 francs CFA so tawi ko bidon 20 litres ɓe jeeyata ɗum ko 25000 francs CFA woni ujunnaji 5 hande kay hebde 20 litres hebde bidon tawi ko bidon 20 litres bidon ngaji oli ɗi hebde bidon 20 litres nder Bamako ko caɗele mawde no fewi saabu hewɓe kay coodi butelaji bidon ngaji ɗi 20 litres ɓe hen nana mbaɗi hen carburant ne jeeta ɓe henne mbaɗi hen carburant ne mofti e nder galleji men sukaɓe hewɓe kay oɗo saaha joni tawi ko dognoɓe motoji ɓe keewi addude ko motoji ɗi to station ɓe mbiya yoɓe mbaɗane plein caggal nde ɓe mbaɗiran ɓe mbaɗane plein so ɓe ummima ɗon ɓe jaaha kay ɓe mbawa tigui siɓade on carburant ɓe mbatta ɗum e bidon ngaji tawi ko butelaji 1,8 litre feccere eɓe jeeya ɗum mbiɗen butel kala ɓe jeeyi ɗum 2000 3000 ha 4000 francs CFA ɗum noon e oɗo saaha joni ko caɗele mawɗe no fewi ko fate kebgol carburant e nder Bamako lamorgo leydi Mali habruji men jolam jaɓeri ponnoɗen jabbade ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj kono en keɓanima eɗen ñaago Allah yataw ko jaam Allah joguimo habruji men jolam jaɓeri hono to leydi Israël armée leydi Israël holliri aseta hankino gasi joyi lewru octobre wonde ɓe mbaɗi bombardement mabɓe walla mbaɗi frappe mabɓe tawi kadi ɓe tooɓi ko djihadiste goto e nder centre e nder hakkude Gaza e nder région biteɗo région mo Nusseyrata on djihadiste noon ɓe kolliri tigui wonno koye heblanade wadde jangu mum e koninkoɓe leydi ndi to leydi Japon debbo kay oɗo saaha joni gonɗo premier ministre to hono leydi Japon biteɗo Saniya Takashi holliri aseta hanki nogas joyi lewru octobre wonde o joddima e Donald Trump horejo dowlaji dettuɗi Amérique ɓe jewtidi ko heewi no fewi ko fati kay e cifande puɗɗinode sifande ɓe jokki e cifande kese kay e oɗo saaha joni Donald Trump noon ene tawe jillu muɗum e nder dongre Asie o wi tigui wonde kay omo yakori ma o ɓeydu tigui jokkodiral tawi ko moƴƴal hakkude leydi Japon e dowlaji tentuɗi Amérique koto Corée du Nord paɗen debbo tawi ko gonɗo ministre des affaires étrangères mo Corée du Nord biyeteɗo Koye Son Hui o holliri tigui wonde ko baɗowo jillu makko to leydi Russie ha to Biélorussie kala o haalani noon exactement ñalawma mo foti wadde nguɗon jillu koto leydi France paɗen jamma aseta hanki yimɓe ɗiɗo tumaɓe kay juuɗe mumen moddude e guyka e jangu tawi ko braquage bannoɗo to musée de Louvre ñande jeenayi lewru octobre 2025 sagataɓe ɗiɗo nanggama hen goto nangga ko sanga 22 heures woni 10 heures jamma to aéroport Charles de Gaulle o yino tigui ko ƴettude lana makko ndi o ko dogde yaltude leydi ndi goɗɗo nangga ko nder région parisienne ɗiɗo kala noon e oɗo saaha joni nana coka e mbadi garde à vue losmoji nana jokki e mabɓe koto leydi Russie paɗena Vladimir Poutine kañum woni horejo leydi Russie o holliri aleda hande nogas e jeegom lewru yarkuma wonde ɓe mbaɗi essai woni ƴewdel tawi ko missile mo hinde croisiére propulsion nucléaire ƴewgel noon o holliri rewi lawol ko missile mo walanteɗo Allah mo honno mum suwata o dañede e nder leydi Russie tewi Russie on missile noon ɓe indir ɗum tigui ko Brovesting missile o noon ene jogui hattane so tawi kay o weddama mo jogui hattane yaade ha 14 ujunere tawi ko kilométre koto leydi Ukraine uddeten kabaruji men armée leydi Russie armée leydi Russie aynima drone aji kewɗi no fewi e nder Kiev lamorgo leydi Ukraine jamma hanki fayi wendoga aleta hande to Kiev lamorgo leydi Ukraine e nder bombardement ji hen noon yimɓe tato mbasi hen pittali men no gas jeeɗiɗo waɗɓe mbarmi hen hono no holliri maire mo Kiev woni maire gardiɗo lamorgo leydi ndi musidɓe tedduɓe gasi ha laabi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji mon e ɗemgal Pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on